Bismillahi rrahmani rrahim. Ko darsu jeɗɗaɓa on ni e nder nde ɗo deftere Matni Din, yo Allah hawru en e sawabu. En janngino dalilaji dewe ɗen haa en hewti ka wallinorgol Allah. Jooni noon ko fii mawlorgol ngol ko ɗon fuɗɗotoɗen. Wa dalilul isti'azat, ko ɗum duwa windeede ɗo. Kono karamokoojo on falji, o waɗi dalilu isti'anati. Ɗo ko isti'aza duwa windeede ɗo. Ɗon waawi ƴettude bikko on rectifié on ɗo waɗon. Wa dalilul isti'azati, ko ɗum duwa windeede ɗo. Dalilu mawlorgol ngol, wonde ko Allah fattete e muɗum. Fattetaake ko hina e Allah. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on, qul, wi'u, a'udhu, miɗa fattora, bi rabbin naasi, jeyɗo yimɓe ɓen, malikin naasi, laamiiɗo yimɓe ɓen. E jaa ko Allah fattete e muɗum, fattetaake e ko hina Allah subhanahu wa ta'ala. Ko wiyetee fattagol, ko bakitagol kulol goɗɗum go'o. Jooni noon, si a huli, ko yaa bako e Allah. Si a huli Allah kadi, ko yaa bako e Allah. Ko Allah tun woni. Si a hulii mo, ko yaa dogo ɓadoɗaa mo. Donc, amma si a fotti e mboddi a hulii ndi, ko yaa dogu ndi. Si a fotti e bandi, ko yaa dogu. Allah kan noon, si a hulii Allah, ko yaa dogu yahaa ka makko. Fa firru ila Allah. Wa dalilu istighasati, dalilu faabinagol ngol, wonde ɗaɓɓirtaake faabo ko hina Allah. Ko ɗaɓɓata faabo ko sonjiiɗo. Si neɗɗo ɓittike, o ɗaɓɓay faabo. Ko faabotoo, ko waawi noon faabaade kon ko Allah. Jooni noon, dalilu wonde ko Allah faaborte, qawluhu, ko Allah faabinorte, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah to ɗon, "Id tastaghithuna", saanga faabininoɗon, "rabbakum", e joom mon, "fastajaba lakum", o jaabinani on ka jihaadi Badiri. Tawi on maapike, wiɗon Allah wallu men, faabo men, Allah faabi on. Donc, haray wiɗen noon faabinagol ngol ko dewal. Wona wonir noon mawlagol ngol ko dewal. Jooni, goɗɗo raɗike ma, tawgol ɗo yaha fatto ka police, ɗum ɗon kadi na dewal. Goɗɗo raɗike ma, dogu, sofejo watta jooni accident, o tawa ɓe wara e moodi. O doga, o yaha, o fatto ka police, ɗum ɗon kadi wona dewal. Ɗum ɗon yaltintamo l'islam, wattamo sirki. Wa kadhalika, nde goɗɗo yiite huɓɓata e suudu, wi'a, "Faabore men ndiyam," koko neɗɗo waawi ɗum, ɗum ɗon kadi na sirku noon. Koko neɗɗo waawi ma wallidira noon. Donc, faabinorgol ngol ko faabinagol yo goɗɗo walle ko waawataama si wona Allah. Ko waawantaama si wona Allah, ko ɗum faanda sirku, a hawno yo sa ɗum fof en ɓanginino ɓaawo. Donc, haray, wa dalilu dhabi, dalilu wonde ko Allah tun hirsante. Mo hirsani goɗɗum ko ina Allah o perdi. Mo hirsi didugol suudu, ma hirsi raɗogol jinna ka fitawo e Fuuta, haray on tigi sirki, qawlu ta'ala. Allah daali, "Qul", yeeta ɓe, "Inna salati", no julde an nden, ko mi juulata kon. "Wa nusuki", e kirse an kala ko mi hirsata kon. "Wa mahayaya", e ngurndan an kala ko mi watta kon ka ngurndan an. "Wa mamati", e mayde an nden kala ko woni fii laahara on. "Lillahi", ko Allah tun woodani. "Rabbil alamin", jeyi tagoore nden. "La sharika lahu", Allah alaa hawtidiiɗo e ɗum. Wonaa jinnaaru, wonaa leggal, wonaa waliyaajo, wonaa hay e gooto. "La sharika lahu. Wa bidhalika", ko umirtu, ɗum le ko ɗum mi yamiraa. Ko mi yamiraa kon le ko ɗum mi watta. "Wa ana", ko min, "awwalul muslimina", ko min addi e jebbilagol e nder julɓe ɓen. Ko min woni arano e jebbiliiɓe jaɓani Allah ko wiilan kon. Mi jaɓi. Ka simore An'ami, aya 162. "Wa mina sunnati", woni e sunna. Bi maana so wiyama sunna, haray ɗo on ko faanda ko hadis, maa ko Nelaaɗo yi'i, maa ko waɗa yeeso maɓɓe haɗaani, maa ko ɓe maake, maa ko ɓe waɗi. Woni e hadis awa. "La'ana Allahu", Allah huɗi, "man dhabaha", kala hirsanɗo goɗɗum, "li ghayri Llahi", ko hina Allah. Allah huɗi kala hirsuɗo raɗagol jinna. Allah huɗi kala hirsanɗo karamokooru fii no yeetii mo goɗɗum. Hirsanɗo jinna, ɓaa ko jinna wona hirsaneede. Yo Allah hawru e sawaba. Wa dalilu nadr, dalilu fodugol ngol, dalil takke, wonde mo foday yo o fodan Allah tun, ta o fodan waliyaajo, ta o fodan ngaburuuru, wota o fodan jinnaaru, wota o fodan goɗɗo goo, wota fodu kadi yeddugo Allah. Qawluhu ta'ala, konngol Allah to ɗon, "Yuufuuna", hiɓe hunna, "bin nadri", fodaari, "wa yakhaafuuna", eɓe hula, "yawman", ñalaande, "kaana", laatiinde, "sharruhu", bone maggal, "mustatiran", ko saaketee ɗum huɓita denndaangal tagoore nden. Haray en anndu wonde ko ko wiyetee ɗo fodugol, ɗum ɗo kan no mari ñaawoore, fodaari, ko wiyetee takke no mari geɗe tati. Ko harmi rak, e ko dagi, e ko añini. Ko harmi kon, ko fodugol, yeddugol Allah no harmi, hunnetaake kadi. Fodugol, hirsangol ɗo e nagge e wali, e gaburu waliyaajo. Ɗum ɗon koko harmi rak. Fodugol yarugol beere no harmi rak. Amma non fodugol fodaare dagiindi ndin, ko nde goɗɗo wi'ata, "Mi hooranay Allah sak lewru balɗe tati." Maa fodde miɗa wuuri, mi hooray lundi e jeudi. Ɗum ɗon ko fodaare dagiindi non, no waɗɗii yo hunne. Fodaare añiniindi ndin, ko wi'ugol, "Si Allah sellinii o ɓiɗɗo an, mi hooray balɗe 10, maa mi hooray balɗe 2. Si Allah waɗanii lan, mi waɗanay mo. Si o waɗanaa lan, mi waɗataa." A ko ɗum woni jaabaabuye on ɗon. Donc, ɗum ɗon no añinii. Si tawii le a wowlii, waɗɗike ma. Si mi hettii visa an, mi hooranay Allah 2 jours. Hii, jooni a hooray, ɓaa a wowlii. Si a hettii visa ma, waɗɗike ma hoorugol. Si a hettaali, hoorugol waɗɗaaki ma, kono haray yo anndu ko ko añinii. Fii non no añinii, si a wowlii, a waɗay. Yo Allah hawru en e sawaaba. Itan, ɗum ɗo fof en ɓangini, hawnaaki ta ɗum fof en ɓanginino ɓaawo. Donc haray, karamoko men maaki, wa dalilu isti'anati, e kan isti'azati wiɗen windi ɗo. Dalilu mawlorgol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on. Qul wi a'udhu, miɗa fattora, miɗa mawlora, bi rabbin nasi, Allah jeyɗo yimɓe ɓen, malikin nasi, laamiɗo yimɓe ɓen. E wi'e bakiiɗo bantan hula hendu, mo bakike non e Allah, on ko hendu hulata, on ala hunde ko hulitan har kadi. Wa dalilu istighasati, dalilu faabinagol, ɗaɓɓugol faabo, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on woni dalilu mum on, "Idh tastaghithuna rabbakum", saanga faabinino ɗon e joomi mon, "fastajaba lakum", o jaabinani on. Wa dalilu dhabi, dalilu hirsugol ngol, qawluhu ta'ala, konngol Allah towɗo on, "Qul", wi'u, "Inna salati", no julde an nden, "wa nusuki", e kirse an ɗen, "wa mahayaya", e ngurndan an ɗan, "wa mamati", e mayde an ɗen, "lillahi rabbil alamin". Tawhiidiji ɗin fof naati ɗo. Salati ko ibadaaji ɗin fof. Nusuki ko tawhiidi on fof, hirse kala ko hirsete. Wa mahayaya kala ko wii, ko gollata kon ka wiima. Wa mamati kala ko gollata kon ka fii laahara. Lillahi rabbil alamina. La sharika lahu, alaa hawtidiiɗo. Wa bidhalika umirtu, ko ɗum woni ko mi yamira. Wa ana, ko min woni awwalul muslimina, artiiɗo e jebbilaade. Wa mina sunnati, woni e sunna kadi. La'ana Allahu, Allah huɗi, man dhabaha, kala hirsanɗo, li ghayrillah, ko ina Allah. Wa dalilu nadri, dalil fodugol ngol, qawlu ta'ala, konngol to ɗon, yufuna, ɓe hunna, bin nadri, fodaari, wa yakhafuna, ɓe hula, yawman, ñalaande, kana, laatiinde, sharruhu, bone maggal, mustatiran, ko saaketee ɗum, ka simoore dahari, ka simoore insan, aya 7. Alhawmi sawab. Ite ɗo wowi, wono wowirno noon kadi. Nayi, kon to fuɗɗiɗen ɗe, ka dalilu isti'aza ɗo ne, amen. Wa dalilul isti'azati, wiɗen ko isti'aza duwa windaade ɗo. Dalilu mawlorgol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu towɗo on, qul, wi'u, a'udhu, miɗa fattora, bi rabbin nasi, jeyɗo yimɓe ɓen, malikin nasi, laamiɗo yimɓe ɓen. Wa dalilu istighasati, dalilu faabinagol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on, "Idh tastaghithuna rabbakum", saanga faabinino ɗon e joomi moɗon, "fastajaba lakum", o jaabinani on. Wa dalilu dhabihi, dalilu hirsugol ngol wonde ko Allah tun hirsante, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on. Qul, wi'u, "Inna salati", no julde an nden, "wa nusuki", e kirse an, ko mi hirsata kon, wiyete kirse. "Wa mahayaya", e ngurndan an ɗan, "wa mamati", e mayde an nden, "lillahi", ko Allah woodani, "rabbil alamina", jeyɗo tagoore nden, "la sharika lahu", hawtidiɗɗo alanaa mo. "Wa bidhalika umirtu", ko ɗum woni ko mi yamiraa. "Wa ana", ko min woni, "awwalul muslimina", arano e jebbiliiɓe. "Wa mina sunnati", woni e sunna. "La'ana Allahu", Allah huɗi, "man dhabaha", Kala hirsanɗo li ghayrillahi, ko woori Allah. Wa dalilu nadri, dalil fodugol ngol, qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu towɗo on, yuufuuna, hiɓe hunna, bin nadri, fodaari, wa yakhaafuuna, hiɓe hula, yawman, ñalaande, kaana, laatiinde, sharruhu, bone maggal, mustatiran, ko saaketeeɗo. Yalla hawmi sawi. Donc, haray jooni noon ɓeya. Mo landike on jooni, yi on addan ɓe misal dewal ngal. Nooneeji dewal ngal ko honɗum, ko honɗum jaaboto ɗon mo? Ye, wiyon nooneeji dewal ngal, ɗen dewe ɗe Allah yamiri, sifa lislaamu e iimaanu, no e muɗum toragol Allah, e hulugol, e tamƴinaare, e hoolorgol, e rerɗugol, e hulugol, e yankinaare, e kulol, e tuubugol rutto, e wallinorgol, e mawlorgol, e faabinagol, e hirsugol, e fodugol. E ko hinaa ɗiɗo kadi, maa kon, e ko hinaa ɗiɗo e ɗin ɗe Allah yamiri. Ɗum ɗo fof ko Allah wonani. Min no enen. Hiɗon mari dalilu e ɗum? Yon hii, dalilu on Allah daali, juulirɗe ɗen ko Allah wodani, wota on noddu. Wiyon to janngon aaya on. Wiyon, "Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan." Min no enen non jooni. Mo waɗani goɗɗo ɗiɗo hara wona Allah, haray ko honɗum? Yo, mo waɗani goɗɗo hay huunde e ɗee ɗo dewe hara na Allah, haray ko sirkuɗo, ko keefeero. Dalilu mum oy ɗo mari. Ii, Allah daali ka simoore mu'minina, "Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar, la burhana lahu bihi, fa innama hisabuhu inda rabbihi, innahu la yuflihul kafirina." Ko Allah daali ɗum. Kala nodduɗo e fee Allah reweteeɗo go'o, dalilu alana e mo e muɗum, haray hasiboore makko nden ko ka joomi makko. Allah kam malinta heeferaɓe, heeferaɓe malintaake. Iyo, ene ɗon mari ɗum dalilu o hirsugol kadi e ka du'a ka hadisi. Ye, woni e hadisi Nelaaɗo maaki, "Addu'a mukhul ibada." Du'a ko muso dewal. Du'a ko ngaandi dewal ngal non. Si toragol Allah ala e dewal, hare dewal ngal ala haqqille. Hare ngal boni. Iyo, dalilu mun no ka Qur'ani. Iye. No ka Qur'an. Allah daali, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina." Ko Allah daali ɗum, ka simoore Ghafir. Joomi mon wi'i, "Noddee lan, mi jaabinana on." Ɓen mawnintinotooɓe noddugol lan, ɓe naata e jahannama, hara kadi ko ɓe hoyɓe. Ene, hiɗon mar dalilu wonde ko Allah tun hulete, huletaake ko hina Allah, hiye, miɗa mari. Ko on to awa, qawluhu ta'ala, "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina." Allah daali, "Hey, wota on hulu ɓe yimɓe nani, hulee lan min si ko on gomɗinɓe." Dalilu an on non. Awa no yoni. Ene non siɗɗa. Hiɗa mari dalilu wonde ko Allah tun tamƴinorte, hiye siɗɗo. Allah daali ka simoore Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada." Ko Allah daali ka simoore Kahfi, wonde kala laatiiɗo emo tamƴini fottugol e joomi makko, yo o gollu golle moƴƴe ɗay, hara o sirkanaali dewal joomi makko hay e gooto. Dewal non wiyetaake ko moƴƴal, si wonaa waɗɗontaa ko o julɗo, tawa kadi ko fii Allah ngal waɗiraa, tawa hingal waɗiraa, Nelaaɗo waɗiri non. Teddungal mon e ɗo siɗɗo. Ene, hiɗon mari dalilu wonde ko Allah tun hoolorte? Hiyo. Wa dalilu qawlu ta'ala, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu." Ko Allah daali ɗum ka deftere makko. Naami. Yo. Ko honɗum woni fira ɗum ɗon? Allah daali, hey, ko Allah hoolortongo si ko on gomɗinɓe, si wonaa on gomɗinɓe, accee ɗon. Allah daali kadi kala hoolorɗo Allah, Allah gaynanay mo. Iyo, ene. Hiɗon mari dalilu o rerɗugol e hulugol e yankinaare. Ye, wa dalilu rahbati, wa rahbati, wal khushu qawluhu ta'ala, "Innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina." Ko Allah daali ka Qur'an, wonde ɓe annabaaɓe feƴƴinooɓe, ɓe laatina hiɓe nodda men. Yani, hiɓe yaccoo e moƴƴereeji, hiɓe nodda men, hiɓe rerɗi, hiɓe huli, ɓe laati hiɓe yankinani men kadi. Ene non, yo siɗɗo. Hiɗa mari dalilu o kulol kadi, o khasiya? Iyo, miɗa mari. O dalilu khasiya, dalilu kulol ngol qawlu ta'ala. Ko Allah daali, "Fala takhshawhum wakhshawni." Wota on hulu ɓe, hulee lan min. Ene e siɗɗo. Dalil o tuubugol rutto ka, ɗum no ka Qur'an wonde ko Allah tun tuubete rutte ka mum. Wiyetaake mi tuubani Allah ɓurnaniima. Yiye mi namari. Wa dalil inabat, qawlu ta'ala, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu." Ko Allah daali, tuube faade, ruttoɗon faade ka joomum, jebbilanoɗon mo. Enen o siɗɗo. Dalilu wallinol ngol kay ɗam mari. Yiye. Wa dalil isti'anatu, qawlu ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ko an men rewata, ko an men ɗaɓɓita ballal. Ko Allah daali ɗum kadi simore Fatihati. Ñande o en janngay ɗum ka julɗeele. Nde laabi 17 darɗe ɗen, ɗe juulete nder ñallal. Farillaaji ɗen darɗe 17 ñande o ñande. Enen, hadisi ɗum kan no woodi. Yiye, wa fil hadisi. Woni e hadisi Nelaaɗo maaki, "Idha sta'anta fasta'in billahi." Sa a wallinano, wallinoro Allah, Nelaaɗo maaki ɗum. Jaaraama yo siɗɗo. Ene, dalil wonde ko Allah fattorte kay ɗa mari. Yiye. Wa dalil isti'azat, qawluhu ta'ala, "Qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi." En fof eɗen hunji naasi. Yiye, ɗum no toon. Allah daali, yeeso ɓe, min, mi mawlori jeyɗo yimɓe ɓen, laamiiɗo yimɓe ɓen. Jaaraama e siɗɗo. Ene non jooni. Hiɗa mari dalilu wonde ko Allah faabinorte. Hiye. Wa dalilu istighasatu qawluhu ta'ala, "Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Allah daali saanga faabininoɗon e joomum o jaabinani on. Ene no e siɗɗo. Dalil o hirsugo wonde ko Allah tun hirsante ɗa mari. Hiye, qawlu ta'ala. Allah daali, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina. La sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina." Allah daali, hey, yeeto ɓe, julde an nden, kirse an nden, ngurndan an ɗan, mayde an nden, ko Allah jeyi, jeyɗo tagoore nden, o alaa hawtidiiɗo e ɗum, ko ɗum le kadi mi yamiraa, ko min woni arno e jebbiniiɓe. Ene, ka hadisaaji non, ka sunna Nelaaɗo, yo, wa mina sunnati la'ana Allahu man dhabaha li ghayrillahi. Woni e sunna Allah huɗi kala hisanɗo ko ina Allah. Jaaraama yo siɗɗo. Ene non, wonde ɗama dalili kadi o takke, wonde si goɗɗo foda, yo fodan Allah tun. Yiye, miɗa mari. O dalil nadar, qawlu ta'ala, "Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran." Ka simore insan. Hiɓe hunna fodaare. Hi? Hiɓe huli ñalaande laatiinde bone maggal ko saaketee ɗum. Siɗɗo, jaaraama. Yo Allah okke baraaji ko jannganɗaa kon, jannguɗaa kon ɗo. Anndinɗaa lan ko mi anndaano. E, siɗɗo, mi weltanike ma, yo Allah okke baraaji ɗin anna e laahara. Wallahu a'lam.